on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni ene woni yo jam kisi Allah gon e meɗen en garti talata hande e yewtere men hono lewlewal communication e yeeso jonde nde ko Alaji Abou Gaye en jettima dendagal gomugu foof jaaɓe lewlewal communication ma mbaɗ hen yewtere yañi sallahu lamɗo jaaɓi Djiby jogui caméra o Ali Fall jogui montage o Alaji Abou Gaye ko addi foof calmina bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e togara mi salmitimama mi juurimama mi salmini kadi dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa so tawi oɗo saaha heedi mo kala e mabɓe ene woppa haaju muɗum e hammu muɗum gam hettade yewtere nde mbaɗi hen ɗo henna tawi ko yewtere lewlowal communication wiyatano hanki édition spécial kono lewlowal ɓe mbi ko yo laaɓ yo leer yimɓeɓe ganda ko woni nder ko ganda kadi paama kadi ko yehere ko holɗum ɗum waɗi ɗum wiyede wonde lewlewal ko yo labtu kono ko lewlewal communication e hoore muɗum hande o ko kañum huufi yewtere nde ko kañum sattoto ɗum enen noon ko enen jooɗi ɗo henna jooɗani ɗo lewlewal communication tokata eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde en calmi Alaji Hammel Ly wondude Alaji Ousmane Makali Alaji Abou Ndiaye Alaji Hammad Thiam Alaji Abou Sima Tulde do bango e ha tallo yantude e ma Ceerno Togara enen tokaɓe ɗiɗo ɓe en jettiɓe jardimamaɓe Togara hande dawol ko gotol walla so tawi waɗi calmbi hewata pusgol manam ko yami wawe nawande suudu sardiji gam fusde conseil économique social et environnemental e fusde HCCT woni au conseil de collectivité territorial e ko nandi hen eɗen gandi ko Abdoulaye Daouda Diallo ardi conseil économique social et environnemental amnan ɓe jaa ardi ndoye suudu beele ɗum ko aadi mo Diomaye e Sonko manam Pastef e projet mabɓe o moɓe gadano Sénégal naɓe o mi jiɗi tabitinde e holno jiiruɗa ɗum no ɗum jogoy waade ñande alkamisa nde so Allahu lamɗo yettini e togara ko addi foof ko jamfaji ɗiɗi nani e nder hen tawi ko ummorade e nguɗo laamu jooɗingu jamfa gadano ko jamfa moɓe jamfi walla moɓe puɗɗi jamfade Macky Sall e kaldigal gonnogal hakkude mabɓe ɗum min mbaɗa wawi wiide ko jamfa gadano jamfa ɗimmo o ko hakkude mabɓe e rendo ngo e ɓesgu Sénégal naɓe capanɗe jeegom ɓe ganduɗa hoore maɗa cuɓinoma Bassirou Diomaye Faye yo won président Bassirou yo ɗowan ɗumen golle leydi ndi tawi ko fati e ɓamtare e deeƴal en jiiɗon kadi ne waɗi jamfa goɗɗo tokara gonɗo e nder hen saabu hande o so tawi a ƴeewi ko yehete ko foof taara yillo baɗe heɗo Bassirou waddata koye hadde Ousmane Sonko yaade waɗoyde DPG muɗum woni déclaration de politique générale muɗum Bassirou ko ɗum waddata tawde noon Bassirou koye ɗum waddata alay saago peeje foof mawo ƴewno omo haɗira Ousmane Sonko yaade par ce que so tawi a ƴeewi peeje ɗe ene jeeya hen hande o yimɓeɓe hakkillaji muɗumen puɗɗima ummade e Ousmane Sonko wadde ɗum déclaration politique générale par ce que natti haalede holko waɗi ɗum addi ɗum ko kesam hesamago ngo addata e nder hen wona Bassirou noon ko conseil ji muɗum gonɗi e nder hen par ce que so tawi woppidanoma hen Bassirou tan leydi ndi taɓota ko metere kono noon ɗum ɗo foof e waade noon so tawi en ƴeewi enen to banggue hakkillaji meɗen wonande Ousmane Sonko wasde ɗum yaade waɗode déclaration politique muɗum général ko gonɗinde ko opposition haalata walla ko ɓiɓɓe leydi ndi ko kalata wonde Ousmane Sonko suusa yaade assemblée nationale suusa huccodirde e député ji opposition hono no huccodirtuno e député ji wonnoɓe e pouvoir e saaha nde woni e opposition omo heɓa assemblée nationale omo haala toon ko welimo ko hawranimo ko miijo makko addanimo eno yiiɗi e ko yiiɗi eno yiɗiri foof hande o so tawi wiyama Ousmane wonde ɗum premier ministre koko huuli huccodirde e ɓeeto so tawi Bassirou waɗiri hono dani ko gonɗinande opposition kono noonne kadi ko gonɗinande ɓe hakkillaji muɗumen ɓe ganduɗa hono ene keedi e dawrugol leydi Sénégal ɗum ɗon noon wona ko moƴƴi e Ousmane Sonko bonnanta ɗum koto banggue politique muɗum to banggue politique muɗum Ousmane wonko yeyno yimɓeɓe to banggue politique muɗum Ousmane wonko haalanno yimɓeɓe to banggue politique muɗum Ousmane wonko miijontono yimɓeɓe ene wiya ko ni ko ni ko ni ko ni so tawi arti ha ɗo henna hande o kanko Ousmane konngol makko ussima no haaldanno ni ussima e ko fadano e makko ko wona ɗum woni ko holliri holko holliri hande o ko dikkade opposition e wiide wonde omo ƴañodira e muɗum wecce omo wiya wonde ko hulɓe deedi omo wiya wonde ngala ɗum cuusa ɗum mbawa ɗum ɗon ko opposition fonno hedde ɗon kono wona kanko foddemo hedde ɗon kono noonne kadi so tawi en ƴeewi hande o kanko Bassirou Diomaye Faye
o waɗi yamirore woni décret o neldi ɗum président assemblée nationale nde noddata ko ɓuri yawde e yaccatta ko batu pattam lamiw ngu député ji ɗi ene jooɗo mbawa yurnitade to banggue dosɗe ɗe ko faati e pusgol ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi woni no mbiruɗa ni woni HCCT e suudu wonduɗo donc so tawi en ƴeewi to banggue cuuɗi ɗi en wonde fusde ko wiyete HCCT e fusde ko wiyete au conseil économique et social et environnemental conseil économique c'est à dire ko fusde cuuɗi ɗi ɗon mere hande o ko ɗum woni ko ɓuuri himmude to banggue leydi Sénégal mere ko ɗum woni ko ɓesguji ɗi ko panno e mabɓe walla ala kono kamɓe ɓe gandi ko ɓesguji ɗi panno e mabɓe ko wona ɗum woni koɓe kollata walla koɓe goni e hollude ɓesgu Sénégal naɓe hande o e oɗo saaha hande heddi noon ko kanko Bassirou Diomaye Faye so tawi o wi noon en ƴeewi haalluji kewɗi nana jalta e nder hen saabu oɗo législature jooɗiɗo ɓeɗo député ji ɗiɗo jooɗiɓe ɗo henna ɓe mbaɗa élire ko ñande 31 lewru juillet hitande ujunnaje 2020 e ɗiɗi ɗum nden woni nde ɓe mbaɗa élire wadde noon ɓe jooɗi wonande ɓe mbaɗa installé ko ñande 12 lewru septembre hitande ujunnaje 2 ha joni e 22 donc so tawi woni artama ha ɗo kanko Bassirou Diomaye Faye omo yiɗi décret o yo wad décret o so tawi woodi ko ƴewde no dañirta majorité toon to assemblée nationale metama weeɓanmo so tawi a ƴeewi e nder temedere e 65 député ɗi gandanɗa hooremaɗe leydi Sénégal ene jogui ɗum hande o gam o wawa dañde ko ene addanamo waylude kuule e dosɗe ɗe henna ko alay saago o daña 99 député tawi ko yaaduɓe makko kono noon so tawi en ƴeewi kamɓe so tawi woni ko coalition mabɓe moɓe joguino o coalition en kaali ɗon mbiɗen coalition o natti wodde heddi ko inde nde nan ɗon heddi kono kesso nana sosé e kesso nana sosé kono kesso coseteɗo o famide est ce que ko wonnoɓe to henna ɓe ko kamɓe gartata ga tan walla ko hesɓe woɗɓe ɓe cohli tawde ɓe mbi wonde kamɓe ko waylo ɓe gardi ko rupture ɓe gaddi alay saago kamɓe haysono tawi hande o rupture moɓe kalanno wayloji ɗiɓe kalannoɗi ɗum ɗon foof so tawi natti ittata ha hande o ɓe joguino kamɓe so tawi woni tan koto banggue Yewwi Askan Wi ko 25 député aɗan noon joguiɗo 25 député mbiyeɗa wonde gam mbawa jaalade toon to suudu sarɗiji kala kuulal ngal so tawi a addi toon kuulal so tawi ene wayle alay saago 99 député mbawa wodde ɗum e nder 165 taw ene mbawa yaadude e nder muɗum donc so tawi a ala ɗum ko jiɗɗa wadde toon ko a ɓenninta ɗum ha joni so tawi en ƴeewi ɗum ɗon so tawi woni teppol nan ɗon woni kanko oɗon Bassirou Diomaye Faye o yaltini kuulal yimɓeɓe kalanno ko Ousmane Sonko yo yah o waɗoya saabu ko sarqiji leydi ndi jamiri ko sarqiji leydi ndi dokkiri e oɗo saaha hande Ousmane Sonko ko jooɗi ko e joni koɓe laami ko e joni lebbi 4 pawɗi e nder lebbi 4 pawɗi ɗi ko faati e no laamu no nguura no yimɓe koɗirta no nguurdata ɓe tartaki hen ɓe kalani ɗum holko wojiɓe ko to banggue sariyaji leydi ndi to banggue ko wiyete magistrat ji ko wayno to banggue kuule holno ɓe mbaylata kamɓe haaɓe ɓuura wawde diñade ko gonga kala laamiɗo ƴewata kono laamu muɗum no ene ɓuura moƴƴirde kono hoto haaɗe memdoro seeɗa aɗa golla ga henna aɗa wone waylude pour hakkillaji yimɓeɓe mbawa feccade kono noon so tawi a woppito tan ha laaɓi ceer a ari a fuggorima o ga banggue tokar so tawi a rentaki hakkillaji yimɓeɓe a wawa ittude ɗumen to en hankkadi hakkillaji yimɓeɓe gonat tan an koko ponnoɗa wadde ko a waɗani ɗum wadde so tawi en mbi jamfaji ɗiɗi nan ɗon jamfa gadano ko jamfade Macky Sall ene jeeyano hen enen ko hakkillaji meɗen jaggi woppirande ɗon hono ɓen ɓe ganduɗa hooremaɗa ko wondiɓe makko hanki e nder ɗiɗo cuuɗi ɗiɗɗi gandanɗa hooremaɗa ɗe o yiɗi fusde wona omo fusadi eɗi natta wodde ha laaɓa ceer hay sinno tawi ɗi natti wodde to banggue inde koɗi gartoji to banggue gonka to jaafoɗa gartanmi koye ayi laabi ɗiɗi wonde jamfa o jamfi président Macky Sall holko cikkuɗaɓe peɓodirno beele ko woppanam kaari jooɗo hoto fus gollorgal kaari rento kaari sa yiɗi mem ɗum beele ɗo yanda ko ɗum wonno hakkude mabɓe tokara aɗa andi tawi koto banggue ɓeto politique wonko hakkillaji mbawi nangude to banggue politique hakkude lomtotoɗo e lomteteɗo surtout e lomtule mbaɗe dani henno kaldigal wonat hen tan maslaha wonat hen tan woppanam kaari woppanam ɗo jaɓanam ɗum heddo noon jomum ko wiyete woppanam ko fuɗɗode nde ma jaab kala ko mbiyeɗa ma jaab kono ɗon ɗo aɗa daña lebbi 3 fay yeeso kala ko kaldanoɗa nanodiraɗa ka pirtowo ɗum ha laaɓa ceer
ɗum kam kala mo waɗani ɗum e hakkille muɗum yo andu ene ŋakkira seeɗa tawi koto banggue ɓeto politique e to banggue ɓetoji laamu heddi so tawi eɗen dutto caggal eɗen gandi hakkude Senghor e Abdou Diouf no yaruno eɗen gandi hakkude Abdou Diouf e Abdoulaye Wade no yaruno eɗen gandi hakkude Abdoulaye Wade e Macky Sall no yaruno kamɓe ɓe mbawa worde ngol lawol abadan ɓe mbawa kono noon kala ɗo ɓe jooɗi so tawi a ƴeewi eɓe jogui kulhuli kamɓe koye mabɓe woni eɓe jogui kulhuli kala nde goto e mabɓe ena haala ma wi wonde opposition ene faade amen ɗum ɗo ene faade amen ɗum ɗo kono koɓe jiiɗi koɓe dañata ɗum firti ko so tawi woni aɗa wadda e neɗɗo no pulaar wiyata ni omo jogui jaasi makko walla omo jogui sawru makko o wima wonde sawru ma ndu ɗo so tawi a sikki ɗum ene haɗami haalde ko jiɗmi haalde ko walla mbaɗa hulduma sawru ma ndu tokara ɓe mbima ko ya tepto e sawru ma ndu ha timma saabu o woni koye fewjandema kala nde o fewnite mayru ko diftoto te so diftima sawru ndu koye ma o ruttirta ndu liibaɗi wadde noon kamɓe so tawi eɓe mbiya wonde opposition Ousmane Sonko eɓena kaala ɓe mbiya wonde mbaɗa rewa e tapis rouge mami rewa tapis rouge o ha weela firti koko haale he ɗon ko ene metti mo donc o wawa muñde alay saago o jaaboyo so tawi Bassirou Diomaye Faye wi wonde e opposition nani jooɗi ene fadi ha hakkude Ousmane Sonko e Bassirou ha mbadda nde fuɗɗa nde mbawa fewni haade so tawi ko ɗum yooɓe gandu suwa taw firti ko hakkille makko hakkillaji mabɓe nani e nder hen togara yimɓe yo kaldu gonga kono togara hakkille mabɓe gonɗa hen laamiɗo yiiɗi kono jooɗi e laamu mum sen kaali gonga en mbiyata opposition natte e Sénégal kono ala daraja natti jogade lamɗam haalani dillani wiyani waɗani ko kamɓe ponnodade kamɓe opposition ɓe kaala gueɗal keddigal ngal toga hoto feldu nguɗo laamu to banggue golle sukaɓe ligginde yimɓe walla ustude cogguji walla hadde ɗanle saabu Abdoulaye Wade nde heeɓi laamu nde wino ko hitande fof ma capanɗe jeegom ujunere neɗɗo yo liggo saabu Abdou Diouf ligginani yimɓe honka yogas nde Macky nde wi waɗa ko temedere ujunere hitande foof honka yogas wadde woto felduɓe ɗo saabu donki wadde kala lamɗo garnoɗo jinnoɗo laamu haalanta yimɓe koko yiiɗi ɗeɗo toɓɓe tati te a haali ñande mbiɗa ɗe mbawa wonde gollinde sukaɓeɓe daña ligguey normal hadde ɓe ɗannade ha tengde ɗande ndewan lawol e ustude cogguji weeɓani wadde ɓeɗon soɓe mbaɗani woto ñiŋeɓe ɗum ha ɓurta e togara min de to banggue hooram mi felataɓe e oɗon fannu ko mbinomi guila adani ko mbaɗa heddi e nder hen par ce que ko wonata aɗa andi wonata hoto wi ni aɗa maslodo hen andu han wonata min mbaɗa andi to banggue hooram min e hakkillelam pamarel so tawi ɓe mbi wonde eɓe balla e sukaɓeɓe fof yo dañ golle wawa wonde ɓe mbawa ɗum wadde ɓe keɓorani ɗum wadde te ɓe mbaɗata ɗum ha burfal wutta so ɓe mbi eɓe kaɗa sukaɓeɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol famide ɓe mbawa ɗum hadde ɗo ha burfal wutta togara to banggue cogguji wiide ɓe usta cogguji famide ha burfal wutta wawa gasde togara holko waɗi ɗum aduna o yahata ko ene ngabba yahata ko ene ɓeydo wonko gandanɗa hoore maɗa aɗa andi won halifa goto o wi wonde ko ñameten ko so tawi ene wiya moƴƴani te enen en mbawa waɗande koye meɗen ko eɗen ñama ñamri moƴƴiri mbawɗen tan ko dañɗen foof kamdinoɗen kaɗɗen hen ñamen ñagoɗen Allah cellal kono noon so tawi a wi wonde ko ha keeɓa ko selli ko nde puɗɗa ñamde sa renaki a ñamata heddi noon ko kamɓe aɗa andi yontaji hande ɗi so tawi aɗa huufi sukaɓe yaroɓe e duuɓi sappo e joyi togara fayi duuɓi nogas e joyi duuɓi nogas e jeenayyi ha duuɓi capantati aɗa wiya ɗumen gaari min so tawi mi heeɓi men waɗan on ni kañumen ngala miijo jogota ko miijo keɓrani jogade miijo ko kalanta ɗumen ko a wawa ɗum wadde mbaɗe hakkillaji muɗumen tan ko an oɗo ndeke so tawi min gaari min jaadi e maɗa ndeke ko mbiɗa ko ma waɗan min ɗum sukaɓe koye ɗum nodda koye ɗum ɓe nooti min mbaɗa andi ndeɓe noddata nde an aɗa andi goɗɗo ne andi ndeɓe noddata nde koɓe noddi ko noɓe noddirini henna ɓe mbawana ɗum ɓe galana ɗum kono oɗon saaha so tawi a haali ko ƴetteteɗa ko ɓuuri bonde ko gandanɗa hoore maɗa ko firi awno bonnuno e laamu annabi Isa toga agay janggo candidat jo goɗɗo e ƴamde lefol laamu Sénégal ma wat hen ɗen toɓɓe mi wima Abdoulaye Wade waɗino ɗum waɗino campagne wotana gasani Macky waɗi ɗum campagne wotana gasani kamɓe mbaɗi campagne gotanama gasani mais janggo waɗoɓe ƴamoɓe lefol laamu ɓe kala jaaɗo yimɓe he ma haaldino toɓɓe kono tokara aɗa andi sa ƴeewi e saaha Abdoulaye Wade pinal ngal ɗo tolnino e oɗon saaha ɗo e hande oɗo yata ɗo ene woɗɗodiri gonga so tawi a ƴeewi e saaha Macky Sall
humpitongo ɗo tolninoɗo e oɗo saha hande wona gotum woɗɗodira noon de no feewi woɗɗodirani kono ko arata ko ɓurata ɗum ni to banggue humpiro eyyi to banggue kumpiral koko arata ko ɓuuri ɗum wadde jiɗɗa wiide ko so neɗɗo waɗi campagne jafoɗami so leader politique waɗi campagne wi mami liggini yimɓeɓe mami hat ɗanle ɗe mami hat cogguji ɗi ko yimɓe poti jabade o tokara ko leader politique foof bawɗo wonde so tawi aɗa ƴama eyyi andu ko kalduɗa e yimɓeɓe ƴeew kay ko aɗa haalanaɓe ko gandanɗa hoore maɗa janggo e jaam a ƴukkotako ay mi wi jokkite ko no heewi de ay tokara mi wi gila ñanden jokkaka hen de tokara mi wi gila ñanden Ousmane Sonko ala opposition ko kanko woni opposant hoore makko kono ala opposant holko waɗi ɗum koko haalanno hanki hande so tawi o wi omo wiya ko wiyanno hanki ko ɗum wawa wonde walla omo wiya wonde omo artira yimɓeɓe eko woni laawol ko eko foti wonde ko yimɓeɓe gartirantamo koko haalanno hanki wona eɗen jeew wonde o wi wonde kanko ƴettotoɗo yadata e makko o haali ɗum o haalti kala bonnowo o wondata e muɗum kono noon kanko wonno ƴettotoɗo o yaadata ƴettotoɗo toga ɗo alay sago ma laaɓa mais leydi ndi hande so ko gonga kalda ne jiɗi haalde gonga en mbi leydi ndi neɗɗo wonta laamade ndi taw koye jaam yatan haadne kartal mum joƴine gila haaloɓe nonki laama saka deƴƴuɓe hoto opposition woni walla namnalam pangale ma ko wiyeede hande won umiɓe Benno Bokk Yakaar e APR Macky Sall noddi ɗumen France ƴeewde mbaɗa dental manggal fodde 19 walla landaji nogas tawa hay laamiɓe ne jaa hen beele ɓe laamodo leydi ndi beele sikkuɗa wona ɗum saabi opposition deƴƴi e togore aɗa andi waɗino saaha leydi Sénégal opposition ngaji ɗiɓe joguinoɗi ko opposition ngaji ɗi gandanɗa hoore maɗa kañumen ganda so wona wonɗin haalluji ganda so wona wonɗen baɗe wonɗen baɗe noon ko huccodirde e laamu aɗa andi so tawi aɗa laami an a heewani yidde wa caɗele yo mbat jiɗɗa ko yo deƴal yo wat metama laamu ma waw rewde lawol wawa ɓubde wawa deƴa mbawa wadde ko poɗɗa wadde eyyi ɗum ko so tawi a laamima adama laamade e heddi noon so tawi jomum laamaki kadi won hendundu ardata pour yidde laamade nde yidde laamade nde ko bonnande mo haaldata o bonnande mo huccodiri o e hande o so tawi a ƴeewi oɗo opposition goɗɗo tuggude 2 lewru avril faade ñallangal hande wona jomum ummima e laamu tan a faye opposition tan gummorɗa attaqude ala wona hono noon par ce que jogui ko jaɓɓal fannu no jomumen no jiɗiri ɓe goni koye kaldigal kamɓe e koye mabɓe par ce que en kaaliɗo ñanden mbiɗen woni coalition ngaji ɗi goto foof nana ƴeewa hesɗitinde holɓe yadata en jii famille libéral en Ablaye Wade ko kañum haalno ɗum ɗo Ablaye Wade nde jooɗi e laamu nde wi wonde hay sinno tawi ɓe gummima e laamu ɗo henna e duuɓi 50 paaɗi ko libéral en ko kañumen laamuto leydi ndi ngam firtima eyyi e nder hen so tawi a ƴeewi hay sinno firtima ko firti ɗum ko heewani par ce que so tawi a ƴeewi Ablaye Wade laamima duuɓi 12 Macky Sall laaɓima duuɓi 12 duuɓi 24 holko heddi e 50 ɗi o winoɗi eyyi kono hade laamu yalti juuɗe mabɓe ngol ɗo laawol eyyi kono noon Allah andinde artoyta eyyi kono noon no wawi waade foof ko haalno ko kam ɓeto ngo tongunogo hay sinno tawi yettaki ɗon ko ngakke ɗon koko seeɗa heddi noon e ñalawma hande o kamɓe famille libéral en nana goni e haaldude ƴewde holno ɓe dentinirta doole mabɓe heddi ko gueɗel gotel ene faame e nder wona libéral en tan de non wona libéral en tan mbimi ko ɗon tan ƴettirɗen libéral en nani hen Macky Sall nana woni e ɗeɗon koyɗe Macky Sall ɗo woni e ɗeɗon koyɗe ɗo haaldi e mabɓe kamɓe foof kala mennoɗo jeeyede e nder parti démocratique sénégalais Macky Sall haaldi e muɗumen wonande leader uji yaltunoɓe mbaɗi créé mouvement ji muɗumen créé parti ji muɗumen foof Macky haaldi e muɗumen heddi noon Macky ko haaldi e ɓeeɗo henna ko holko jogani APR mo ganduɗa hono ko kanko sosno ɗum mete ko yidde oɗo coalition so tawi o nanodiri e muɗumen haaɓe darima kamɓe démocrate en ɓe o ƴettoya APR naɓe o artira e nder muɗumen pour wawde heblanade élection ngaji législative uji payaɗi ɗo henna ɗi gam heblanade élection présidentielle 2029 élection ngaji législative uji paaɗi ɗo ndi ko ƴewde holno ɓe mbawata dañirde koɓe mbawi dañde e nder assemblée o foof holno ɓe mbawirta dañirde groupe parlementaire so tawi ko goto so tawi ko ɗiɗi ɗum ɗon nani jeeya e cokki ɗi to banggue socialiste en kañumen ne nani goni e nder hen en nani ni to banggue socialiste en ɓe aɗen Amadou Ba kañum nde wonde ko ancien socialiste hay oɗon ɓe kaltidi ƴewde kamɓe jeeyanoɓe e ɓesgu socialiste en ɓe pop parti socialiste kamɓe fof holno ɓe dentirta kamɓe fof ɓe garta kadi kamɓen e ɓodde wootere ɓe ƴeewa huccande ɗiɗo élection ngaji payaɗi ɗo henna ɗi heddi ko oɗo format walla oɗo fannu mo ganduɗa hono kamɓe wonɓe e lundo ɓe eɓe ƴetti ɗum
wona ɗum yimɓe ɓe gowno yimɓe ɓe gowno hanko so tawi élection ngaji mbaɗama gasi tan ñalawma janggo e muɗum haare fuɗɗima hankadi ko gulali e luukali hono no Ousmane Sonko wino ni état de grâce hankadi gasi ala ha janggo ala ha ɓaawo janggo état de grâce mo wiyanno gasi ala ha janggo ha ɓaawo janggo ha hande ko ɗum woni ko wiyata hoore makko kanko woni koye wiide hoore makko état de grâce gasi donc ɗum ɗon foof e wade noon kamɓe ɓeeɗo wonɓe e lundoɓe noɓe gardini yimɓe ɓe ganda ɗum gowani ɗum wona ɗum ganduno wona ɗum gowno gowno ko ƴañodiral becce kono no yaafo a yawi taccidde hanno Amadou Ba ngembede ko wiyete hoolaka ɓe mbi ɓe koolake Amadou Ba ɓe goppi ɗum beele joni ɓe koolimama mum eɓe nattanamo nder koye mabɓe beele wayli jikku walla kamɓe tan beele ɓe takkamo e aɗa andi politique ene saltiɗi sahaji politique ene jaasi sahaji holko woni ɗum Amadou Ba hannoɓe tagnoɓe wiide wonde ɓe koolaki Amadou Ba ko won darinoɓe ɓe Amadou Ba wonduno ko ɓen bonni inde Amadou Ba holno ɓe bonniri inde Amadou Ba aɗa andi Amadou Ba so tawi yeehi ha woni premier ministre woni ministre des affaires étrangères des Sénégalais et de l'extérieur woni ministre de l'économie et des finances e ɗo rewi ɗo foof so tawi hande o yeehi ha ene faye élection ngaji kañum ko candidat yimɓe muɗum ɓe wondi e dental so mbi Amadou Ba nana corrompe juge uji pour hadde candidat goɗɗo yaade walla nana corrompe juge uji pour kañum jogade faveur ɗum so tawi ko yimɓe makko ɓe wondi ɓe worindi haare so tawi mbi noon an mo rendano e makko haare mo rendano e makko jungo a jogoto fayre walla o yeehi France mon signde e France tawi makko ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe gandanɗa hono ko yimɓe makko yimɓe ɓe wona yimɓe makko kam kono ko yimɓe ɓe wonduno ko ɓen ƴetti nde ɗon bonande foof pawi e dow hoore makko kono noon bonande nde ɓe pawno e dow hoore makko fof kala ko heeɓi Amadou Ba heeɓiɓe walla ko ɓuuri ɗum ne kadi heeɓiɓe walla ene heeɓori heeɓoyde ɓe tawi ɗum wona gonga ɓe tawi ko wonano gonga ni gila nden kamɓe ɓe gandi wona gonga président homnanno wona gonga président ene andi wona gonga e président ɓe wino yo jaa mbiyoya noon ɓe portinoɓe oɗon message ɓe ɓen e koye muɗumen ene gandi wona gonga kono noon ko alay saago ɓe mbaɗiri noon pour hawo wawa bonirede ɓe mbaɗi ɗum ɓe bonnanimo kono koɓe bonnanimo ko kamɓe e koye mabɓe ɓe daɗani e nder hen e hande o so tawi a yeehi togara ayi oɗo Alintine wonko haali ɗiɗo balɗe ay ko haali ko so tawi a ƴeewi hande o to banggue réseaux sociaux ji ala mo ƴettaki yummakko mo ƴettaki bammakko kanko Alintine hande o ko heɓata e message uji sababude bonande ko fawete e dow makko koko amre fawano forti koyɗe ɗum woni ko fawroto e makko hande o to banggue bonande saabu tan wiidemo wonde leydi Sénégal ala président te effectivement ene woodi leydi Sénégal soit o jogade président par ce que président mo ɓe mbaɗi élire o anda valeur mo waɗa élire o anda ko totta ko enen ko ɗum mbaweten wiide sinno omo anduno ko totta ko gonga neɗɗo hoto yiɗɗum ha ɓurtina yidde nde woni ɓurtinde yidde nde an ko an Sénégal naɓe kooli mbi wonde ko an min cuɓi 56 e nder temedere kala walla 54 e nder temedere kala so tawi an ko tottanoɗa ko foof a ƴetti martaba muɗum e oɗo mo cuɓiɗa a wi aɗa totta ɗum ko gandanɗa hono maɗa jeeya ha dani hen hay sinno aɗa yiɗani ɗum wona ko muɗum hay sinno tawi aɗa yiɗani ɗum de mbimi kono noon saria rokkanima wawde tottudemo ɗum ɗon so tawi an wi aɗa tottamo ɗum ɗon togat holko artara e ɓesgu Sénégal naaɓe tottunoɓemo ɓe mete ɓen hoolare nde mbiyata to Amadou Ba alano nde mete kamɓe ɓe jogui nde ɗon hoolare hande o hoolare nde natti e ko heddi hen ko toga a yawi taɓade ma en garta ko Aliou Tine haali ko wonde ko jooma fiila kono ko Sonko laami ɗum en kalti ɗum min jino wiide beele wona hande o ngal ɗo dental lundiɓe ngal ɓe jiiɗi wadde ko funtude Amadou Ba capantati ko fayi ko jogui ko ɓe ganda soɓe keɓani ɗum ɓe mbawa ɗum naftorade ɓe jiiɗi artirde Amadou Ba hande o hol yiɗɓe artirde Amadou Ba wona ko nodal caggal leydi wona wani hoore makko mbimi ala wona ko nodal caggal leydi beele ko wona kanko ko nodal o wiyani ɓe garane kam holko joni koɓe caabe makko beele wona ko jogui e toɓɓe ko ɓe jiiɗi hutorade Amadou Ba kala bawɗo noddude ɗum ko arde tawtude ɗum kono Amadou hande oɗo yaara heɗo politiquement de mbimi so tawi koto banggue politique Amadou hande o hay goto ala mutte foyre wadde ko kamɓe poti notoyademo kanko o nodda non kanko omo wawi wasde noddude ne togata kanko omo wawi wasde noddude kamɓe ɓe noddamo a famide so tawi ɓe noddimo ko yidde tawtudemo
kono Amadou hande o to jiddo togara to tel kay to tel Amadou hande o ala togara do to ala togara do ay en kaali en tawi wona so tawi Amadou Ba jogi conseil ji ebe gandi won ko jogi ebe jidi ko jogi ko ebe jidi huuta dum jango wona ebe noddamo hande min kolimama jango min kolakima hande a wadi ni janga wattini togara Amadou hangaka Amadou mbaɗi sikki de Amadou wona kangaɗo nodduɓene wona to banggue politique wona to banggue aɗa andi wonko aɗa noddira neɗɗo noddita neɗɗo ko pour yedde bonnande ɗum Amadou noddama goto bonnanama so tawi noddama ɗiɗi hay sinno o wawa wiide mi yahani mawo notoy kono omo andi no notoroto omo andi ɗo yaɓɓata ay so tawi a ƴeewi e 2012 walla ni ko adi 2012 hedde 2010 en fay 2011 hakkude Macky Sall e Ablaye Wade no foti laabi Ablaye noddi Macky Sall eɗi keewi kono Macky Sall notoyade mum holko Macky wi ko ena andi ɗo rewduno Idrissa Seck hawo bonnani ɗum ko yahanno fof kañum ena andi ɗum rewata e ngol ɗon lawol e hande o Amadou Ba e ɗiɗo e ballal conseiller ji noon e ɗiɗo élection ngaji Macky yehino nden ha Ablaye funti ɗum wiide ɗum aɗa andi a gagnata ko ka ɓiyam enen gondi accu sen mbaɗi ni ha sabanagam Allah waɗi ɓattiɓe Macky ɓe tinɗum ko kañen jaltinɗum hen mbi sa naati hen a naata e gasde dollundu e tokara enen kam koko funñini ko ɗum no hen banggue mbawɗen ha woni ɗum ko kanko Ablaye Wade o noddi Macky laabi limtinɗi kono Macky kala hen nde o noddi ɗum Macky yahani notoyade mum ko sakkiti ko Macky wi wonde ko notoytako saabu haɗi ɗum notoyade ko ena andi ɗo rewde e Idrissa Seck ɗo soppo jolo baɗɗo ɗo no ko on soppo jolo o yiɗi e muɗum aɗa andi sinno Macky ko notoynoɗomo lawol gotol ɓe nanodirani o noddi ɗum ɗimmol ene wawi wiyede wonde ko conseiller ji kono Macky guila o noddi ɗum lawol gadanol ko caliɗo notoyadem o noddi ɗum ɗiɗi salima notoyadem ha woni no annama laabi nayyi ni kala hen lawol Macky ne sali notoyadem hakkude premier deuxième tour mboɗo wawi wiide ko kaari e kaari ndentini ɗum mbi Macky aɗana jogo wadde bone amin kaɓanoma emin dogda ma jamma ñalawma Abdoulaye Wade wen funtuma ɗum ina woodi so yontima en kal jomumen aɗa andi hakkude premier tour et deuxième tour yadata ko Macky e Abdoulaye Wade kañumen jadata donc ɗon Macky ala fof ko wawi jaɓande Abdoulaye Wade hay sono conseiller ji godani non jinmi wiide jafuɗa jinmi wiide ko ina wawi taw hakkude pawde jinmi wiide ko Abdoulaye Wade nane noppi makko wonde aɗa andi a jogani hawde a jaaden mbaɗen ni sen ndenti mi wanma naggam liberaɗen laamo Abou Gaye ɗum ne jogui yimɓe ɓe gandumi haalɓe ɗum tinɓe ɗum togara kadi ma Macky nandine ka haala togara mi yeddatama toon de kono min kam mbaɗa andi noddali hakkude mabɓe koko addi élection ngaji ɗi noddali hakkude Macky e oɗo e Abdoulaye Wade koko addi élection ngaji ɗi koko addi candidature Macky Sall nde ɓe goni e ƴañodirde becce ha hunde nde wuuli hankkadi Abdoulaye hankkadi ha fayi tigui tigui ko nden woni e négocier kono noon ko addi ɗum ko aymin togar min hooram min Macky yoɓanimi ko ñamloɗamo Macky ko ñamloɗamo nam hewɓe nan ɗo henna so tawi en jooɗodima an kay aɗa nana ñande fof hay sinno kay dental men ngal ene mbiyami wonde an kay ko ni walla ko na min ko nawmi yimɓe tan te tawi noon ko des responsable ɓe gandanɗa hono umminoɓe caggal leydi ummotonoɓe caggal leydi gara ɗo so tawi gari baddete koye Abou Gaye ko min ɗowata ɗumen ha koyɗe Macky Sall ay min oɗo wallahi togara min addi tandude Macky Sall dictaphone am pour waɗi déclaration muɗum en pulaar min addi tandude Cheikh Tidiane Gadio oɗo nde tawi min centre de bopp a faami de min addi tandude mo dictaphone am pour mbimomi yo haal pulaar min mi dañi ɗum Macky ñande démissionta e PDS assemblée nationale nde jooɗi guittimo président assemblée nationale omo woni gayna e galle makko fan résidence Gayen min dogi min badde toon adade nde min gari nde min jetti min tawi komo waɗa discours en français o gayni omo naata e wolof nde o gayna français o taw mi yettima dictaphone am pawmi e dow ɗuma makko o waɗi français o waɗi wolof haw gayni o wi wonde pulaar saabu won dariɗo ɗo henna e yeesam Allah o wiyete wallahi ko ni o wi won dariɗo ɗo e yeesam so tawi mi waɗananimo pulaar o weltotako o waɗi discours o e pulaar ha gasi nde waɗi discours o e pulaar ha gasi woodi biɗomo wonde séréer e journaliste uji ɗi mbaɗandi on o wi wonde haji hen Fatick ɗum min dañdi ɗum woni ɗo min dewdi ha heewi ɗum ne a namdotoɗa ɗum
so tawi a yi Mamadou Gassama sa yi Mamadou Gassama namdoɗa ɗum holto Abou Gaye rewde makko nodda a Mouhamadou Bato Feral namdoɗa ɗum hoto Abou Gaye rewde namda ay ɗum ɗon fof way kono fiitade becce hollude hoore muɗum kono ko mbawmi wiide politiquement garten dental lundu ngo dental lundu ngo ko keɓɗen hen wona tan libéral en saabu beele wona e nguɗo laamu waɗi koɓe jiiɗi ɓe jaada e mumen walla aɗa jooti lundu ngo ko banggue wona haalaɓe gam ittude ɓeɗo haalaɓe lundu ngo nguɗo laamu ɓe mbawa jooɗodade e muɗum nguɗo laamu ɓe mbawa rendude e muɗum ɓe mbawa yaadude e muɗum holko woni ɗum ɓeɗo ko arɓe yoftade ko ɓe mbaɗanno ɗumen ko kamɓe lammini ɓe toga eyyi ko ɗum woni ko mbimami ko aɗanne mi wima nane jamfaji ɗiɗi mi haali ɗum wona jamfa gadano ɓenni walla nana wona e muɗum goɗɗo o ɗimmo o naati faami ɗimmo o naatiri ko kamɓe ɓeɗo mbimami wonde ɓe gardi ko joftigu yimɓeɓe foof ene gandi aduna o foof ene andi ñanden premier ministre nde yeehi Touba holko Khalifa o wimo wona wimo ko wonko heewi ko gandanɗa hoore maɗa nane dari yeeso maɗa joftigu fotani wonandema woppu joftigu hucci e golle wonko waɗi ɗum e kadi so tawi a ƴeewi togata hande o e leydi ndi ɗo ndi yarata ɗo henna tawi ko gonga haalte kalɗo emo haalani deƴƴuɗo e gulluɗo lukɗo yimɓeɓe foof poti hen caɗele kamɓe e koye mabɓe e wondiɓe mabɓe foof ene gandi hay goto mabɓe anda holto yaɓɓata koyngal muɗum so suuti hay goto mabɓe wawa widema leydi ndi ko ɗo fayi kamɓe ɓeɗo koɓe kilni ko kamɓe ɓeɗo ɗi koɓe kilni ko goto hen foof ene yiiɗi jooɗade e wuddu keddiɗo on goto e mabɓe foof ene yiiɗi jooɗade e hoƴƴude keddiɗo on ɗum waɗi yimɓe mabɓe ɓeɓe gondi ɓe e koye muɗumen hay goto mabɓe anda holto fayi position maji nana goodi ay togara ay position maji nana goodi e nder mabɓe ha ɗo kaldeten ɗo e ɓo togara fami togara mais ɗum wadda tan non togara plan mbi yerdo Diallo wi ko hunuko bonni boddi ko jamfa bonni politique kono ko hunuko moƴƴini boddi kañum waɗi ɗum suwade ko politique kadi waɗi laamu ha wawi darade ɓeɗo ɓe laamima eɓen ɗo dari kalden ko e lunde jogongo wadde ngo holmo cikkuɗa jogorɗo ardoyade beele ko PS saabu Abdoulaye Wilane a yi windande mum ko yaltinde ɗo balɗe APS AFP a yi ko yaltinde ɗo balɗe beele lunde jogongo tafede ngo yiyande ma ko Benno Bokk APR jogorɗum ardade walla holmo cikkuɗamo o jogori ardinde APR wonta ardade lunde ko hedde mayde muɗum ko hedde balkon muɗum jofde ko APR wonta ardade lundu APR yo hande kono wurno sengini no feewi APR wonta ardade lundu aɗa holko waɗi ɗum APR wona tan jamfade Sénégal ko jamfade jamfiɓe yaadiɓe ala baɗɗo ɗum noon so wona Macky Sall Macky jamfi ko Benno Bokk Yakar jamfi ko AFP jamfi ko PS jamfi ko mouvement ji goɗɗi politique yaadunoɓe e mabɓe ɗi par ce que ko waɗi ɗo hen ko ala e mabɓe mo ɓamdi ɗum joni noon o waɗi ɗum koye beelamma fittandu makko e ko yiɗi eno yiɗiri ko ɗum woni ko waɗiri ɗo henne ko kono wona ɓamdede mo togara beele hande o koɓe jiiɗi fusde ɗiɗo cuuɗi ko beele cikkuɗa ko Macky e wondiɓe mum ɓe calata ha yowa kos hokkude ɓeɗo majorité walla ala jinngol ngol ma jokku ha joni nayi député ji goɗɗi janta e mabɓe ɓe puus koɓe jiiɗi fusde ko togara pusgol cuuɗi ɗi de so ɗi pusamani ko ɗi gartoji ala ko ha fuus heddo noon inde nde ene wawi waylade kono pusgol ngol kam ko ɗi gartoji par ce que cuuɗi ɗi henna noɓe mbiyanno hanki e hecci hanki ha hande ko ɗum tan woni ko heddi ɗon ko heddi ko noon so tawi woni koto banggue assemblée nationale mbiɗen wonde kanko e article 63 président de la république anani de waɗi lettre ɗum ni neldi ɗum e président assemblée nationale ko ɓuuri yawde e yaccaji yo député ɗi jooɗo ƴeewa ɗiɗo cuuɗi holno ɗi pusirte kanko président omo ƴeewa ɗum ɗo ko ɓeto makko adango tawto e assemblée nationale ɗum ɗo ko ɓeto makko adango so tawi ɗum ɗo tabiti o anda o dañi majorité assemblée nationale ɗum on wawi wasi fusde assemblée nationale so tawi noon o waɗi essuyer e ɗum ɗo henna o fusi assemblée nationale ɗum kam ɗo eɗen mbawi darade ɗon ko heddi ko noon kamɓe mbiɗen wonde so tawi woni ko yeewi askan wi tan walla wona yeewi askan wi tan so tawi woni ko kamɓe tan Pastef naaɓe ɓe jogui ko 25 député e nder temedere e 65 député hay feccere feccitinde muɗum ɓe jogaki
donc ɗon eɓe jogui saɗede nde ɓe jogui nde en kaalino ɗo henne mbiɗen wonde koye négociation ngaji ɓe goni koye ɗum ɓe jokki sa yi Ousmane Sonko yahani assemblée nationale Ousmane yiɗa yaade suusa yaade Bassirou nana wallitamo e wasde yaade woni Bassirou nana wallitamo e wasde yaade kala ko faati e déclaration politique générale Bassirou woppi ɗum ha laaɓi ceero nana huccana fusde cuuɗi fusde assemblée ƴewde élection ngaji no mbaɗirte Bassirou ko toon hujji hakkillaji foof paati e oron banggue kono no mbimami nane ni bonnanta ko Ousmane Sonko to banggue politique muɗum to banggue politique Ousmane Sonko Bassirou woni koye gonɗinande opposition wonde ko opposition wi wonde Ousmane suusa huccodirde e muɗumen ko Bassirou kañum jaaɓi Ousmane suusa huccodirde opposition joni noon holno waɗata ha ɗum wasa wonde aɗani ñanden en kaali ɗo mbimami wonde e ɗiɗo législature uji ɗiɗo Ousmane Sonko o yahata assemblée mi andano assemblée garowo kono oɗo kam o yahata hen par ce que e ɗo joni o so tawi a ƴeewi woni mima wonde ko assemblée o hay so tawi ene fuusoye ko hedde à partir de 15 lewru dar hondu hankkadi fayi yeeso nden président ene jogui hankkadi hattan wawde fusde suudu sarɗiji leydi Sénégal joni noon so tawi président fusi suudu sarɗiji leydi Sénégal e mois de septembre yimɓe payi koye octobre novembre décembre kono noon mbiyeɗa wonde ko so tawi assemblée o fusama ɗon e assemblée o wattoyede ene gasa noon to banggue kuule ɗe wiyata yo nawi toon yo wayloji yo mbatto suudu sarɗiji ene wawi taw ko ussude diire mo gandanɗa hoorema élection ngaji ene mbawa hen yuɓɓinede saabu min mima wonde ko so tawi woni élection ngaji ɗi ɗon ɗo suudu ndu fusa ɗo ko balɗe 95 pour élection ngaji mbawa yuɓɓinede ha balɗe 90 pour to banggue dépôt ji liste e to banggue parrainage heddi ko eɓe mbawi arde ɓe guitta parrainage o holno ɓe guittirta ko yaade to suudu sarɗiji to hen fusdemo o conseil économique et social e yaadiɓe muɗum o wawa ɗum wadde hen directement wawi rewrede koto assemblée nationale joni noon so tawi o nawi ɗum to assemblée nationale assemblée jaɓanimo voti ɗuma o loi o waɗama o woni kesso cuuɗi ɗiɗon ɗiɗi poussé so tawi assemblée e jaɓani cuuɗi ɗiɗon ɗiɗi ɗi poussataki ɗum ɗon woni défaite makko yo andu so tawi o yeehi législative uji ko piyeteɗe élection ngaji présidentielle 2029 o wona ha candidat tokora e ko heddi on ko hande ay so tawi woni oton banggue haalama Benno Bokk Yakar député ji muɗum e président groupe parlementaire mabɓe Abdou Mbow o waɗi convoqué hande famidi à 17 heures wonde yoɓe pottoyi assemblée nationale ɓeeɗo koɓe gardi ko wona jaam alay saago ɓe darto kala jeyaɗo e Benno Bokk Yakar tawde tan ka député hay goto woppiraka onon fof mbiyaɗon ko yon gar donc ɗum nani ɗon mbaɗa andi noon won jeeyanoɓe e Benno Bokk Yakar ene gasa gar ene gasa mbasa arde ɗum wodat tan kadi wasa woda taccirɓe saabu yimɓe ne jiiɗi ko ni wonɓe gandanɗa hoorema ay yiɗɓe ay ko wayno député ji Abdou Bara Dolly en ɓeɗon ene jiiɗi ko nini par ce que ɗo woni ɗo hen woni koye peeje ƴewde holno tawtoroy Bassirou Diomaye Faye on tan de on ɓuuri labtude eɓe keewi tokara kanko ɓuuri labtude won niɓɓiɗɗo less aɗa andi won niɓɓiɗɗo less aɗa andi niɓɓiɗɗo less o kañum kam ene deeƴi yimɓe ne gandi ɗum kono kanko oɗo kay haali ko ha laaɓi e on no nunɗi o nunɗani tokara an wona kanko ƴattotonoɗo mi haalani tawron nundal wonɗum mi haalani anko saabi wiide mi ala hen ɓuri wiide mboɗo wonde man tawandana ay sinno tawno o wino han komi ala hen en paami ala fatta sinno o wino han komi ala hen tokara ɗum hay goto wiyatama kono noon o wiyani noon ala o wiya noon ko ɓooyi tokara e jaɓɓal nde ɓooyde o wi ko ɓeeɗo ko yimɓe jasɗo foof ɓurani ɓeeɗo mi wiyani ala de mais wona nde ɓooyde Ousmane Sonko oɗo o junnir ɗum nden Bassirou wodani en jawti ɗon nden Bassirou wodani jawtan ɗon tokara yawata yawtede mi widema ɗo yenne burfal wuttude widema ko wonɓe e Benno Bokk Yakar tawi Abdou ko mouvement mu jogino won ƴaƴe wonɓe APR e Benno Bokk Yakar calɗi tawana yumodira less mbaɗa gandi yimɓeɓe hunuko so muɗi oñoto ɓe yi tan koyo kunduɗe muud oño tokara ɗum ene anda haaldeteɓe lesɓe ko lamba jinneji ɗum en kaali ɗum ɗo mbiɗen wonde négociation ngaji ɗiɓe goni e dow muɗum ɗi won haaldeteɓe less kono noon négociation ngaji ɗi musata e mabɓe ɗi gonata ko juuɗɗi aɗa andi holko waɗat ɗum saabu kamɓe hande o so tawi joguiɗo 25 député aɗa foti dañde 99 député temedere mankude député goto en négociation ma famɗata ay koɓe mbiyata leydi ndi ala kalis ko oɗon kalis woni moɓe mofti
pour ko ɓe keɓiri e campagne maɓɓe mi yahan toon eyyi tokara sa yi so tawi a yahani ne wasata miijo yaha eyyi jin wiidema jin wi tan ko oɗo saaha joni ko anda ko laaɓi ko woodi gue tati nan hen ɓeeɗo soɓe nokkuyani e laamu ngu ɓe nokkuyani e opposition laamu mabɓe fewata wonɓe e opposition ene janana so mbaɗani dental mbawa ittude ɓe e laamu he mais wonɓe ganduɗa kañum alaɓe jeeya kono ɗamina tan ene jogui kulhuli jiiɗa fiyede jiiɗa sokede jiiɗa waɗede hay batte jiiɗ tan ko moome noon ɗo weli fof ko toon paayi toka jafoɗa musidɗo o wi alhaali o yettima no fewi moɗo andi ayi heno beeli cowi hayso konngol gotol haade men gaynode yewtan nde e tokara Allah jarama a jarama kono han mbaɗa andi kam koye cokki mawɗi puɗɗa kono kadi koye haare mawde tigui faya tigui tawi koto banggue hello dawrugol ngol wonande oɗo saaha ɗo yimɓeɓe goni ɗo eko fayi aroyde yesso yimɓeɓe ene tampi tawi ko gonga tokara yimɓe eɓe tampi yimɓeɓe eɓe keyɗi yimɓeɓe eɓe ɗomɗi hande o noon wonko ɓuuri himmude wonko ɓuuri jojjude ko yimɓeɓe ɗaminino e nguɗo laamu ko cuwa taw hebde ha tengti noon e ɗeɗo balɗe yimɓeɓe cikkanno ko hande o Bassirou Diomaye Faye wiyata ko Ousmane Sonko ya assemblée sikketano hande o so tawi o wi wonde député ji yo ndentu yo kaal mata ko Ousmane Sonko holno hebloto pour yaade assemblée nationale waɗoyde hon déclaration politique générale muɗum kono wona wiide wonde député ji yo convoqué yo ƴeew ɗiɗo cuuɗi no eno pusire tokar ɗum ɗon wona ɗum woni ko rendo ngo ɗaminino e mabɓe e hande o so tawi en ƴeewi non jafoɗa fatmilliba ewa sese jafoɗa gaccaki na wawi welani keɗiɗo saabu tawɗon nden miijo na wawi no weeli keɗiɗo minno mi haala taw welani keɗiɗo toka kala lamɗo garnoɗo sena wodinɗo fusa kala lamɗo garɗo ma wat cuuɗi mum nan hen yimɓe mofta ɗum toon kala ko ñirtuɗa neɗɗo sa laamima ma waɗ ɗum wadde ɗum waɗi mi hewata e ɓeɗo ñiwoje mi wima guila ko Abdou Diouf yawno Senghor ko waɗi ko Abdoulaye Wade aɗa yeewi ɗum waɗi goɗɗum Macky aɗa yeewi waɗi goɗɗum ɓe jeeyi mbaɗi goɗɗum gawi o janggo wona yawa tan waɗa goɗɗum toon ala luural wadde toon to oton banggue en ngala hen luura enen en pelani enen gonɗen koye siftinde kono wona felore enen en pelani aɗa andi woni fel mbiɗa ko yimɓe panno ko eyyi ko yimɓeɓe panno ko ɓooyi fadde de non gonɗen koye siftinde kamɓe wona majjere mabɓe kono holko yimɓeɓe panno e mabɓe ko wona ɗum ɗo henna e hande o yimɓe ɓo wonko yakorino e mabɓe ko wona ɗum ɗon e tokara no mbiruɗen nin tan yimɓeɓe ene tampi aɗa andi Alioune Tine ko haali ko henna wonde to banggue Diomaye kañum waɗa élire kono Ousmane Sonko woni président en mbi wonde yimɓe nana ƴetto ɗum jamma e ñalawma subaka e kikiɗe aɗa andi min mi haali no mbimi Alioune Tine e waaɓe no makko ni kamɓen Seydi Gassama en kamɓe fof aɗa andi hande o ɓen mbaɗi ɓodde pour caggal Alioune Tine wadde ɗum soutenir kadi kono no ɓe mbaɗatno ko ɓenni ko enfin hay sinno joomum haali musiba hay sinno waɗi musiba kamɓe fof ɓe dentat kamɓe wiyateɓe koɓe société civile en ɓe kono heddi min ko calimi e mabɓe tan ko wiide aɗa heeda banggue goto aɗa heeda banggue goto so tawi laamu laamima tan gona contre laamu ngu par ce que a dañani e muɗum ko jinnoɗa ko so tawi a dañi e muɗum ko jinnoɗa ko garta deƴƴa par ce que so tawi en ƴeewi argument ji mabɓe kamɓe koɓe kalata ko min ɗo am ɗo wona dalilu wiide wonde laamu e min bindiɓe gotel ɓe calima jattaɓe an sanoma hande directeur de l'information tan an a waylat ɗemgal non wona waylude ɗemgal aɗa andi waylude ɗemgal ene woodi kono kamɓe no mabɓe ni wona min no mbami ni kamɓe ɓe potani waade noon woni ɓe potani waade noon min so tawi fatta mbiɗa ko so tawi mi nomama directeur de l'information a waylat haala ka mi waylat haala ka kono noon mbimi wonde ko kamɓe ɓe mbi wonde koɓe société civile ala mo ɓe gonan tan ko ɓesgu ngu ɓe gonani tan ko rendo ngo wadde noon horoɓe mbi eɓe ɓaggo e laamu saabu eɓe daña e muɗum koɓe jiiɗi ko so tawi laamu waɗanani ɓe koɓe jiiɗi ko tan ɓe gonta lunɗo ko ɗum ne kadi woni koɓe gandira en kaali ɗo ñanden mbiɗen wonde musiba so tawi waɗani won pelle nan ɗo guura ha ko heddi ko noon togar no mbiɗa ni en jeehi no beeli ceeyi so tawi ko gonga notoyade hono Amadou Alassane Dia jeeyɗo sababu jaagol toon ceerno Hamdel Bassirou so Allah golle ɗe ɗe ndewi lawol machallah ceerno Bassirou ari ɓe jaɓɓima ɗum kamɓe ɓesgu haalay ɓe susko en bon foof ndenti jaɓɓima ɗum jaɓɓugal pattam lamiwal ceerno wadde mabɓe balɗe ɗiɗi woni ñalawmaji ɗiɗi e jammaji ɗiɗi eyyi ɗum ɗon ne kadi ko yettude sababuji ɗi kanko Amadou Alassane Dia o en jeehi toon ko kanko jeyno sababu yen jaa o noddi en nde garɗen ndene kadi o jaɓɓima en o waddi en e yimɓe gontuɗen toon ko neɗɗo goɗɗo o wi tan ko oɗo équipe
mi yamirani on haydara jamiri mum on tan ko yon toppitonomi Abou Gaye ñamdu makko yardu makko gollal makko no ene yuɓɓira kala no ene feewira ko ɗum woni ko jamirmi on goɗɗum mi sohlani yon gollono goɗɗo ɗum ɗon noon ko yettude Allah e yettandemo Allah e jarnademo kanko Amadou Alassane Diawo ko wawi hikka yo Allah rokkumo wawde ko ɓuuri ɗum mo wuuri wona to banggue kalis o wona to banggue kono noon koto banggue teddungal ngal e to banggue neɗɗago ngu neɗɗo noon so tawi tinima tan ɗum ene yona dimo neɗɗo so tawi tinima teddinima ene yona dimo ko wona ittude mbuɗo ene rokkuma nen ene itte million rokkuma taw wondani e teddungal wondani e haydara kono noon enen jiiɗen ko tan ko en meeɗa yiidemo en gandamo en ganditamo deke kanko mo andi en ko ɓooyi ha o wawi dañde ñalawmaji banni o welatama so wona garen kawren hen ɗum eɗen jetta Allah eɗen jettanamo ɗum Allah kono noon ne kadi Mountaga Demba Dia mo wadduno en o oɗon ne kadi eɗen jetta Allah no feewi sabu ko kañum heedno e meɗen ko wayno aliwel koɓoren e ko kañumen gondunɗen toon tawi noon kadi gondigal bangal fayida no feewi dendagal beeli coyinaɓe dendagal Sinthiou Dangɗe naɓe kamɓe fof eɗen jarnaɓe eɗen duwonoɓe kono noon tokara eɗen joguinula hono denɗi meɗen biyeteɗo Mamadou Demba Diaw mo ganduɗa hono ɓuuri andirede ko Juggere Diaw o jeeya ko toon to Demmankani eɗen beltanomo no feewi sababude e golle makko baɗɗe fayida noddali makko miijoji makko en nuli eɗen keɓa eɗen calminamo eɗen denda e makko beelemma e ndeɗo yewtere wondude joom suudu makko biyeteɗo Rougui Demba Niang kañumne jeeya ko toon to Hordolde to en walla mbiyen ni to Demmankani donc kamɓe foof eɗen denda e mabɓe ndeɗo oɗo welemma e oɗo ñalawma mo ganduɗa hono musidɗo meɗen o wiyete ko Ousmane Diaw o woni ko toon to Australie to en kono noon o jeeya ko Beylane kanko ne kadi o holliri wonde yewtere nde ene welamo no fewi kanko e Ismaïla Dia ko kamɓe gondi toon to Australie to en Amadou Ali Wane ko mawɗo meɗen gonɗo toon to dowlaji dentuɗe jeeyaɗo toon to cuuɗi meɗen cubalel to en wondude hono Salif Ndaw mo ganduɗa hono maɗa kañumne jeeya koto Paate Gallo kono o woni ko toon to États-Unis kanko ne omo renda e meɗen beelamo Ba Yaya Mamadou jooɗi ko toon to leydi Mauritanie Yero Dado Sall kañumen foof Gueye Ibra mo ganduɗa hono gujjo ɓoccode meɗi wujjude ɓoccode guertoɗe amen jeeya ko toon to Hayre Mbar to en ha joni mbaɗi jomo ñamande yo wat feere o yoɓa ɗum Ndudori Diaw en nan ɗon eɗen dendema en beelamo no fewi togara Seydou Nourou Mbodj ko ɓi Ama Siley Mbodj wondude Hamidine Mbodj kamɓe fof eɗen denda e mabɓe ɗiɗo ñalawmaji eɗen rendirde e mabɓe beelamma togara andi ñanden en jokkodirino e mabɓe Ama Siley Mbodj woodi koɓe kalani ene muɗum sanki ko 1983 ndeke Lili ko ɗo henna ɗo Bamule Pikine ɗo Bamule Pikine ɗo Lili en keeɓi kadi banda mo ganduɗa hono kanko Amadou Siley Mbodj hoore makko ko kanko haalata hakkude makko e Ngari Maram donc ɗum ɗon ko gueɗe ɗe gandanɗa hono ko ɓeydare rendoji meɗen togara Allah jarama on jarama Djiby Diaw e Ali Fall a jarama togara yafnade bandiraɓe yoɓe ɓe jaayi oɗo banggue ɓe jingani kaari ɓe goppi kaari e jetti Abou Boubou Sow Ousmane Paté Kane Ousmane Paté Kane noon Mbolo Lagon 2 o wi Abou Gaye ya tinno puniɗo yo ajjo ɗum noon mataw a jabatogol konngol en jetti ono fewi no fewi en jarnimamamo ko wonata ɗum ko en dendi suna Sinthiou Gabanaɓe saabu accident mbaɗɗo toon o accident ji ɗi gasata pittali jeehi ƴiƴam fi ha heewi waɗi mayiɗo jumɗo accident mbaɗɗo ɗon o ɗo e Dakar oto janɗo hedde ɗo ode ka Pikine ɗo accident ɗi no keewi yo Allah yimoɓe ya fooɓe hanaɓe aljanna eyyi kadi bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko nabbaji ɗon ɗo cubalel nabbaji ɗo laana juuka fodde pittali 5 kawi hen e ladial nabbaji naaɓe ha cubalel nabbaji fof eɗen mbiya yaaɓe yalla yimoɓe ya fooɓe hanaɓe aljanna en jetti kaldude Thiam dowlaji denduɗi Amérique en jarnimamo no fewi kono noon togara alay saago mi yetta musidɗo ñanɗomi hannde o nanta Pulaar noon so tawi ko haal Pulaar l'an 2017 min gandodiri wutteji 4 ina hakkude amen mi ala e parti makko mi wotananimo kono ko yidde hakkude amen woni Abdoul Keba Mbaye Abdoul Mbaye ancien premier ministre Abdoul Keba Mbaye innaɗo Abdoul Banna sahaɓe mbi ko togo Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick ko hawno conggal woni sababu min gandodiri ko saabu analyse uji politique ha tengte sous région o woni Tchad en Mali en Burkina ko nandi hen yidde makko e meɗen saabi ɗum kanko Abdoul Mbaye kanko ñantino ɗo wutti kono oɗo wattu wutteji 4 tati ɗi fof nde wiɗo kalama oɗo ne kadi yanti hen ɗe jetta cuddiɗo makko biyeteɗo Billo Wane ko almami bomba ko tanum Ibra almami so wiyama noon Birane Tokar Birane ina anda
en jettimon fe kanko Abdoul Keba Mbaye en jaarnimama mo en jetta juuɗel fuɗɗimo laaɗo haaɗi e ma en gartu hen so tawi Allah lamɗo jaaɓi ko salminde dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ñaagade on yaafuya to eyyi ko bani meɗen debbo tan ene wiye Houleye Diallo kañum o jeeya ko gudduɗo Nduwanɓe kono noon toon woni iwdi mabɓe kono noon ɓe jeeya ko beelinaɓe o woni ko toon to Bruxelles to leydi Belgique ko kettotoɗo en tigui rigui ne kayne baɗɗo fayida no fewi tawi koto banggue kettuki muɗum mo serha e heeɗade en ɗum ɗo ne kankone kadi eɗen beltanomo hen aɗa andi Rougui Demba Niang mi haalino nane wonko haali noon ko heewi kanko Rougui Demba o mbaɗa andi ha gam ɗo wonɗo mono futtire guiro Yabou Gaye kadi ko heeɓi ɓuuri haalde mami haalni kanko Rougui Demba fuɗɓe ɗo ɓe omo jeeno hen ɗo fuɗɓe ɗo ɓe omo jeeno hen nde denteɗe jaate nde wallude Daouda Dia e golle mum e darde muɗum omo jeeno hen hande o mi wimo mi wiiti sinno ñimno hande kanko foti ardade rewɓe wonɓe ɗo ɓe kono yaaɓoy tan o wappi o yeehi ko ñang ñanga ɗum waɗi noon en jettimo aɗa andi ñang ñanga mo jaw jaw jogui alay saago saaha fo ko paale paale en jettimo kanko e joom galle makko kala ko debbo daari no feewi en jaadi ɗo daral ngal en jaadi nokkuji kewɗi en jaadi e pelle ɗe e dente ɗe ɗo ha Daw Missel ha Guédiawaye foof wadde mbimi mi wiyanmo sa fof o dogui tan o dogui walde kono omo jeeno fuɗɗoɓe ɗo e Pinde TV noon to Allah jaama a jaama Djiby Dieng a jaama ko ɗo katten ha lawol ngol e waktu goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi